Aliso ko kasa en mo beltinita ɗo e vidéo Alsankano teddugal mabɓe wayno sa nani kanniɓe noon ko tijjam manen goɗɗen waɓe ceerno tomen a yiyaɗ Ousmane Ba bewɗe basal amen Seydou Sow en eyyi jamanu hande o min tudeɓe ñaade joftugal alngal sukaɓe leydam daranima mi passe micro Alpha bisimilla ma sona e refɓe e hol goɗɗum weltare tan komi joma ɓoy jommo min payi mo beltinta hen annene o mbatta e délicace wonande kala ɗanniɗo mo ala ɗo machallah minen mi dañi a dañi e dañi hakkille mum kadi mbiɗen gandi nani ga kadi min beltanma tijjani man jokku golle annene gongo e bisimilla ma en bitoro Aliou Thomasine bisimilla ma ceerno Aliou min calmini min juurima mo armoro ubbi eyyi joni noon on jiiɗadde nden an yooɗi ha ɓurti ari ko ɗo min gonno min garno ko hakkude Madina Gounass e holto deuxiéme armoro Alpha Diagne gare joni toon amoyre to musique aji ɗi ɓuuri wonde hande kala ko kewi ɗo Aissek nanɗo e DJ o holliron kala ko mbawmi wiyede mbaɗen pause ha ɓooya seeɗa